Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. En yetti Allah tabaraka wa taala, en seeditike alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewaali si wonaa kanko. En yetti mo e dow moƴƴereeji ko moƴƴi kon e meɗen, e kawrondinal ko o hawrindini en kon. En du'anke Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Khutuba men on hannde ko woni en yewtude ko fii kontor ɗuɗɗingol teŋeeji ɗin, feƴƴintingol teŋe on, tiiɗingol teŋe on, haɗugol en ɗum, e lerɗingol en, wakkilina en jombugol ngol, suusugol jombugol ngol e jaɓugol jombugol ngol. Jiyaaɓe Allah, mi wasiike hoore am min Abdullahi Kala, mi wasiike on hulugol Allah. En fof mo eɗen hulen Allah tabaraka wa taala kene e gunndo. Hulen mo kanko Allah tabaraka wa taala ka golleeli meɗen e ka galleeli meɗen. Yo on anndu de ko wi'etee kon Islaamu lerɗinii en, encouragii en fota fii jombugol. Lerɗinii en fii jombugol. Annabiijo meɗen on sallallahu alaihi wasallam o ɓanginii wonde jombugol ko sunna makko. Awa non kala añuɗo sunna makko on, awa haray o añii mo. A waawataa wi'ude hiɗa yiɗi mo, kono a jokkataa sunnaaji makko ɗin, a yiɗaa sunnaaji makko ɗin. Ɓe maaki, hey ko onon yo dental sukaaɓe tawɓe jombaali. Kala e mooɗon heɓuɗo feere teŋe, yandi yo jombu. Wota wii ko haa o darna, wota o wii ko haa o heɓa manankun, wota ko o wii ko haa o heɓa golle, wota o wii ko haa o gayna janngude. Ɓe maaki jombugol ngol ko wallitotoo ɗum joom mum hippugol gite ɗen, hara ndaaraali rewɓe jananɓe ɓen. Ko ko waawata mo wallintinde farju makko on. Awa kala mo heɓaali feere ko wi'etee kon teŋe, kono le o hewtii jombugol, o heɓaali teŋe ko o jombira, awa no fawii mo ɗuɗɗingol hoorugol korka sunna, soono kala. Ɓe maaki hoorugol sunna ngol, ɗum ɗon wonanay mo heedoode hakkunde makko e rewɓe jananɓe ɓen. Sabuna hoorugol ngol ɗuytay e fayfayru on ka ɓandu, ɗuytay gereesi on ka ɓandu, awa legoy ɗuytay vitamine on. Jooni non no vitamine on ɗuuɗiri e gorko wo, ko non faale rewɓe kadi wonirta e makko. Noone no vitamine on ɗuytori wo, ko non faale on kadi ɗuytorta e makko. Nelaaɗo a maaki, kala e men heɓuɗo feere teŋe, tawi o hewtii jombugol, wota o haamu huunde, taw saato huunde yo jombu. Kala e men tawɗo hewtii jombugol, o heɓaali feere ko wi'etee kon teŋe, a no fawii mo ɗuɗɗingol hoorugol. Wa hadha targhibu fi zawaji yadullu annahu min ayatillah. Ko wano non lerɗingol yimɓe ɓen fii yo ɓe jombu ɗum no jeyaa e maandeeji Allah ko Allah mantorta. No jeyaa e maandeeji an ɗin ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗin maandeeji ɗi kanko Allah tabaraka wa taala o kontata, hino jeyaa e muɗum ko wi'etee kon jombugol. O daali, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. No jeyaa e maandeeji ɗin nde tawata kanko Allah tabaraka wa taala o tagi, o itti ka wonkiiji mooɗon, o tagani on ɗon ko wi'etee kon sonna. Hollaali ɓeyngu maa ko e maa iwi maa ɓeyngu an min, min kadi ko e an iwi. Kono nde tawnoo baaba meɗen Aadama ɓeyngu makko ko e makko iwi, yaani neene Hawwa o itta e maɓɓe kamɓe baaba Aadama, ko ɗum waɗi si mo inna ko kanko on ittuɗo ɓeynguli mooɗon ɗin e mooɗon. Nde tawnoo asli on ko gorko woni ko heɓi debbo haqiqatan. Hannde kadi non ka wayri torum woni jooni ko sonnaajo on woni jibinde gorko, woni jibinde debbo. Mais aslan ka d'origine to ko gorko heɓi debbo. Allah tabaraka taala wi wo o yaltini sonnaaɓe mooɗon ɓen e mooɗon fii yon deeƴu. Aya on hino holli jaka ɓiɗɗo gorko ko o laami wo, ko o mari jawle wo, ko o mari village wo, en tant que o mara ɓeyngu haray o deeƴa. Haray o deeƴira nokku goo. Yaani haray o wona en l'aise. Ko o mari ñaameteeji ka frigo makko, ko o mari ñaameteeji ka magasin makko, ko o mari ñaameteeji ka hoore taabal ka salon makko, en tant que o mara ko wiyetee kon ɓeyngu nder ton, haray o mara ko wiyetee kon sakan. Yaani o wona en l'aise. Allah tabaraka wa taala o inni, o waɗi deeƴere mooɗon nden e ɓeynguuli mooɗon ɗin. Ko ɗum waɗi kala sonnaajo tawɗo si tawi woni o jombaama, o alanaa moodi makko ɓuttu ɓernde, o alanaa moodi makko deeƴere wonki, haray ko o jombiraa fii mum kon heɓaaki. Haray ko o jombiraa fii mum kon heɓaaki. Haray on ɗon, Ko toragol Allah, ko ne'ugol mo, ko jeejugol mo, haa o wontana moodi makko sakan, c'est-à-dire deeƴere, c'est-à-dire à l'aise, c'est-à-dire en paix, haa ɓeyngu makko wontana mo ɗum. Si ɗum woopi, ko ɓuri fotude, ko ɓuri labeede kon, ko yo accite. Wano masalan, otowal ngal ko honɗum ngal soodira, ko fii yo ngal eggine e nokku, ngal naɓe e nokku. C'est tout. Ko yo ngal eggine e nokku, ngal naɓe e nokku. Ko ɗum soodirɗa oto ma on, ma motor ma ndu, ma vélo ma on. Si tawi ngal ɗon waawanaali ma ɗum, a ɗaɓɓira ngal ko nagge ngen addata kon, ɓirugol. A ɗaɓɓira ngal ko nagge ngen addata kon, wallingol hirsa, ƴakka tewu e ko nandata e ɗum. Kangal ko yo ngal eggine, an e ɓeynguure ma nden e dolle ma ɗen, ngal ittaɗa, ngal naɓaɗa. Nagge ngen ko landa, ko yo nge remine, e ko yo nge rondine, e ko yo nge ɓire ɓiraɗan ɗan yare, e ko yo nge yeeye nge gollitire, e ko yo nge hirse nge ñaame. Kange kadi si nge gollanaali ma ɗum ɗon, haray nge nafa. A ko ni sonnaajo on, kanko na fii yo o rondano ma, na fii yo o rondo ma, o déplacé, o itte ɗa, o naɓe ɗa. Wona fii yo o ɓire ñaame, wona fii yo hirse, tewu ngun peese, ñaame. Wona fii a alaa jombirde bu fii ya maapo ɗo haa janngo yeyita ɓeyngu ma arano ma ɓeyngu ma nayaɓo. Fii ɓa a paani fii ya depanu no. Ko o waɗira kanko kadi ko Allah waɗiri ɓeyngu e junngo moodi ko sakantu. Yani adi gorko on jombude mo ñaamude, mo yarde, mo wuppude ma mo wuppaneede, mo lootaade mo wuuri. Kono hari ko wi'etee kon sakan, deeƴere wonki ko heɓotoo kon e sonna o mara. Allah tabaraka wa taala noon tagi oɗo sonnaajo waɗani mo ɓeyngu fii yo heɓu on sakan ɗon. Kala sonnaajo ka tawata on sakanu ɗon heɓotaako e makko, haray c'est pas la peine yo o wonde. Parce que sabu ko o jombira fii muɗum kon alaa. An kanko Allah o daali, o waɗi hakkundeeji mooɗon ko wi'etee kon giggol e yurmondiral. O anndi Allah ko giggol adi waɗude. Hakkunde jombindirɓe ɓen ila 10 ans, nattiri ley, ila ka ɓe jombindiri haa timma 10 ans, ma ila ka ɓe jombindiri haa timma 15 ans, on tawa yurmeende alaa hakkunde maɓɓe, ko giggol, ko hiɓe yiɗindiri, hiɓe faalindira. Hiɓe yiɗindiri, hiɓe faalindira. Mais alaa ko tawata goɗɗo miijitoto e oya haa heɓa ko yurma mo nder ton. Awa non, ila ka dewgal ngal heɓi 15 ans, nattiri 20 ans, 30 ans, 40 ans, haa goɗɗo maɓɓe maaya acca goɗɗo, haray giggol ngol ngol alaa hannde kadi. Hannde kadi ko wa rahma. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni engrais dewgal. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni ñolu dewgal. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni recherche dewgal. Dewgal ngal ko ɗi ɗiɗi ñaamata. Si yimɓe jombindiri, 15 ans nattiri ley giggol alaa, ndikka si ɓe waɗayno divorce. Parce que yurmeende kan sir alaa taw. Waɗaaka taw. Si tawi woni yimɓe jombindiri, partir de 15 ans nattiri dow, yurmondiral alaa hakkunde maɓɓe. Haani alaa ko oya miijitotoo e oya, o yurma mo, o faale mo accutude kono o yurma mo, ma o mo faale mooɓude, o yalta o iwa ka gorko on kono yurma, yurmeende yaani alaa hakkunde maɓɓe, ɓen ɗon kadi haray hay ndikka ɓe seedi. Parce que ko wi'etee kon giggol ɗon kadi alaa. Alqur'aana inni o waɗi hakkunde jombindirɓe ɓen giggol taho non e yurmeende. Ko giggol ngol ne'ata dewgal ngal ila 15 ans nattiri ley, ko yurmeende nden kadi ne'ata ngal, ngal ronka waɗeede divorce ila duuɓi 15 nattiri dow hannde kadi. Ko bee ɗiɗo ɗiɗi wona e dewgal ngol waɗi. Allah o inni o waɗi hakkundeeji moɗon mawaddatan taho. Ka pay ko yaaka. Non o wattoy wa rahma, yurmondiral. Haa bo, tawa yahay haa o faale accutude sonnaajo on, o anndita ka o jombunoo mo, yurma mo. O anndita, jooni yumma o maayi, ben o maayi, o yurma mo. O anndita, a, koni jooni o mara hay kotiraaɓe, hay mi accito alaa ka, yaani yurma mo. O ronka mo accutude. O anndita, fewndo o jombunoo o paykun hari buy no faalanoo mo, o anndita ɗum, yurma mo. O ronka accutude. Ay ko yurmeende nde waawata ngal jogaade yeeso ɗon. Oɗa kadi faale mooɓude yalta ina, ah, min e o men neeɓidi, min e o men yanngodi, mi yurmayla yo mi accutoya. Kono, e hino ko heɓata, ko woni heɓude kon dewle ɗe. Yi'a yimɓe no jombindiri, ila 15 ans nattiri ley, taa ɓe yiɗindira haqiqatan. Taa ko kulol maɓɓe wona wondireede. Ma ko kulol goɗɗum ngo wona wondireede. Ma ko faale goɗɗum ngo wona wondireede. Taa haqiqatan sonnaajo on ko woniri ɗon, ko parce que piiji makko ɗin fof no woni bien. Ko parce que haajuuji makko ɗin no huntaade. Haqiqatan o yiɗaa o gorko. Kono ɓayde haajuuji makko ɗin no sottude e makko, o wakkilo o wona ɗon. Dewgal ngal ngal wonay, kono haray ngal wela. Gorko on heɓataa sakan. Awa non dewgal ngal ko waɗiraa ko e gorko heɓu sakan. C'est-à-dire, Debbo ko tagiraa adda ko fii gorko, justement. Gorko tagiraaka fii debbo goy. Debbo tagaa fii gorko. Debbo araa tagaa adda fii ko timminana vie gorko o. Debbo ko ɗum tagiraa. Sinon, baaba Adama tagaa, hino ɓe ka aljannaaji. Hino mango, hino lemune, hino fuñe, hino piya, hino goro, hino ndiyam laaɓuɗam, hino njuuri, hino caangol kosan, hino caangol beere, ya tout, tout, tout. E hino canɗi ɓuuɓuɗi, hino ɗowɗe ɓuuɓuɗe, ya tout, tout. Kono, kala ko baaba Adama ñaami, tawa no woodi ko manque. O waalo, o ɗaano, tawa no woodi ko manque. O yaha o looto, o wisito ndiyam, o yalta, tawa no woodi ko manque. Allah wi min, miɗo anndi ko manque. Ko sakan woni a mara ka wonki ma kin deeƴa. Ki naata, ki waalo, ki fowto. Après, ka beccal, baaba meɗen Adama worɗi, ɓuuti, yehi haa worɗi, yehi haa o fuccitoyi, faccitiiɗa tawi ko jiwo. O ne'i kun, o ne'i kun, o ne'i kun. Haa mawni, haa yotti kelle fuye, woni jiwo hattuɗo. Allah jombani mo mo. Nde o renduno e makko, tawi ko saka noon ni, tawi yaa ko ɗum ɗo manque. Ɗum ɗo hari alaa heɓaade ka mangooje. Hari ɗum ɗo alaa heɓaade ka jus. Hari ɗum ɗo alaa heɓaade ka caangol ndiyam, caangol beere, kosan, korto, karto. A ko ɗum ɗo, ko ɗum waɗi, oɗo sonnaajo ko ɗum o tagiraa o adda. So tawi noon o jombiraama fii yo timmintinan gorko o ɓuttuuji makko ɗin e neemaaji makko ɗin. Si tawi noon oɗo ari, tawi ko yo asiliru o yiltita oɗo gorko ɓaawo e sonjaara ene, ko raɓɓiɗi kon, ko ɓuri labeede kon, haray ko ɓe wayno ni. Si tawi ko mi addiran ma, masalan, pentir ko ariri, ko fii yo pentiran en miiru on ma plafond on labe. Si tawi noon pentir on ari, tawi so o pentaama, o hoɓɓitanan en woni o yiltitay en e fuɗɗitagol e kere pugol ba. Ma si pentir on wujaama, o ŋoolay jimɓal ngal, o ƴakka ngal, yiltitay en e ɗaɓɓugol biriki ma, e ara e pentir yehi. Na ɗum mbiyete a wara en wakkilo to wuuriri en ni ara pentaaka. Pentir on ko o waɗira, c'est pour tout juste fii yo labe. Pentir taw si'ata, pentir taw henndu naatata, pentir taw naange naatata, pentir taw bandi naatata. Yani adi pentir arde ɗe wuuri ɗen woni ka suudu e jam. Pentir on ko waɗiraa ko e gite ɗen dogu tun tano labe. Pentir waɗiraaka fii yo wiifu, fii yo ɓunnu, fii yo sakko henndu, fii yo sakko bandi, fii yo sakko mbolle ma jahe wota naatu, ma wota kulle buruure naatu, pentir na finno fof. Pentir ko fii yo labe. Si tawi noon pentir addaama, o fukkitaama penteede tun, o ɗanninanay en woni ventilateur ji ɗi, ma o ɗanninanay en woni ampoule je ɗen, ma sen wujiimo ka jimbal, masala, yo pento tawi ŋoolanay en woni jimbal ngal, yiltitay e ɗaɓɓugol njaari e siman, e fuɗɗito e kereppugol e ba. Haray ko ɗum moƴƴani en fii on ɗon pentir. Haray ko yo yahu. Wuuren e jam, wonen e jam. Mi anndaa son faami misal ngal. Wa hakada sakan. Sakan ko deeƴere. Wal gharadu min az-zawaj, faandunde nden e ko wiyetee kon desal, huwa ɗum ma sabata anin nabi, ko kon ko tabiti annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam fi qawli e maaku makko: "Tazawwajul waduda al waluda, fa inni mukathirun bikumul anbiya yawmal qiyamah." Nelaaɗo maaki, jombe yiɗaaɓe, c'est-à-dire ko ɗum faandaa yiɗaaɓe, yani ko ta jombu mo gooto faalaaka. A waawataa jombude kadi mo fof faalaa, hara hayni ɗum o wono faalaa, hayni ɗum o wono faalaa. So a heɓii feere ko ɗum ɗaɓɓiraɗaa. Al waduda, yiɗaaɗo en, ta hayni ɗum o wono faalaa. Parce que ko ɗum deeƴinta wonki maa kin, ko ɗum fowtinama. Ko neeɓuɗaa jombude, so a heɓaali sifa ɓen ɗon ka nder galle, hara yani ka ñalli waali goy. Mi yetto ma. Faami ke ka? Non Nelaaɗo maaki jombe al waduda. Yiɗaaɗo. A bete a sa wata heɓude tata yi hayni ɗum o faalete mo jiñana mo. A bete a wara a 70% way si mo faalete. Al waluda jibinoowo. Ko faandaa jibinoowo, hollaali ko bee taw naɓaama ka labtaan waɗa visite ni o jibinay, a anndataa ko wiimi. C'est-à-dire, aalegoy ko yaa jombu mo feƴƴaali jiidi. Ko ɗum faandaa jibinoowo. Sa jombi moins de 40 ans, hiɗa, si on ɗon jiidaaki haray juu'e. Mais no tijjaa on ɗon jiidoto. Sa jombi ila mo 40 ans nattiri dow, anndi on ɗon ko si o jibinii juhay. Nelaaɗo maaki, jombe dey yiɗaaɗo. Jombe dey jibinoowo. Parce que yo on anndu fii yo on jiido buy. Parce que yo on anndu mi ɗaɓɓay majorité e junngo mo e fii ɓeya annabaaɓe ɗimmooɓe en hedditiiɓe. Si min daroyike ka darngal, haray gooto kala hino yiɗi nde tawata hino mari yimɓe ɗuuɗuɓe iwtirɓe ɓaawo muuɗum ɓuri ɓeya annabaaɓe hedditiiɓe. Wano ɗo jooni masalan ɗo, si tawi goɗɗo formi parti ɗo, membre ɓe makko ɓen, ɓurɗo mo addande militant ɓe, votoɓe, o hiɗen andi haray ko on ɗon ɓuri ɓurande président parti o. Wa hakada ɗum ɗa kadi. Wa hatta al islam, islam lerɗini en fota ala nikahi e jombugol, bima taba e ɓen non newaniɓe en jombugol de minan nisa'i mo ka sonnaɓe nayi on tigi ƴen. Wa haddada adadahu. Kono non islam no yilti happi kadi kontore nde. Na fi ɓaɗa darniɗa, hiɗa darniɗa, hiɗa mari moyen, holli a jombay tun embere no sambur yiɗin fota tawo a jombay tun naada e sambur yiɗin fo. Fi ɓaɗa mari dépense, holli an a jombay tun. Fi ɓa jiwɓe no yiɗuma, holli a jombay tun. Islam no happi. Wi'i jelu, Allah daali, "Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, fankihu ma taba lakum minan nisa, mathna wa thulas wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, fa wahida. Aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." Nelaɗo maki jombe, jombe. Allah tabaraka wa ta'ala kan daali, afwan. Jombe, jombe, nun ɗon. Jombe ɗiɗo, limore fof ko go'o fuɗɗi si wona desal. Ɗum ɗon kañum ko ɗiɗi fuɗɗi. Jombe ɗiɗo, maɗum. Jombon tato, maɗum. Jombon nayo. Awa ko si on andi, so jombi ɗiɗi on nunɗata, on oñoto, on ɓurdindinay. So jombi nayo, on oñoto, on ɓurdindinay. So jombi tato, on nunɗata, on ɓurdinay. Awa jombe goto. Kono hay goto so ndaari yamiraka, nelaka, jombugol goto. Ko nelaɗa, ko ya jombu ɗiɗo ma tato ma nayo. Jombugol goto ko e ma an iwrata. Na Allah nelama ɗum. Nelaɗo nelama ɗum. Jombugol goto, diina Islam yamirama ɗum. Ko a woni yiltitade ndaara, Alqur'ana innuno non simiyu, nunɗata yo mi jombu goto. C'est-à-dire ko a woni miijitade ton ha ndaara desidana hoorema. Min si mi jombi ɗiɗo ma tato, mi ɓurdindinay ɓe, mi nunɗata. Awa après ɗum ɗon non jomba goto. Onon ɗo son waali ke, imme modi. Ɓen ɗon no waali, na remuraadu. Et puis ɗum no yayi yimɓe ɓen yehi ha kadi dow to e hino jonɗe ɗen. Onon ɗon ɓattondire woɓɓe naata ɗon. Goɗɗo naatu ɗon. Wa hakada an naati ɗo. Ko ni gerdete, tawi ngaccu jolɗe. Hino mo ko baaɓe tedduɓe ari joni no jooɗaade ka dambugal to. Idan, ko ni ko wiyete kon ndesal. Allah tabaraka wa taala wi jombe ɗiɗo ma ɗum tato ma ɗum nayo. Awa so on andi on nun ɗata haray jombon goto. Ɗum le en torki Allah tabaraka wa taala. Yo Allah wawnu en ko wiyete kon nunɗugol. O okkora en ko wiyete kon doole e cellal. O okkora en ko wiyete kon moyen. Wawen jombude ha nayo. Wuuri den e muɗum ɓe ɗo fo jiidano en. Amina ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Innahu huwal ghafurur rahim. Al khutbatu thaniya, khutba meɗen ɗimmo. Alhamdulillahil mannan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. En yetti Allah moƴƴo okkowo. En seeditike ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo lorra mo rewali sona kanko. En du'an kene laaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. En gaynima en raɓɓinɗinike ɗon. Lerɗingol yimɓe ɓen fi wakkilagol jomba. Gorko suusay. Pullo Fuuta wi ɗum. Gorko ko yo suuso jomba buy. Wota ɓiɗɗo gorko jaɓu tawa kanko e ɓeyguli makko ɗin hiɓe fota ɓiɓɓe. Kanko e ɓeygu makko ɓe fota ɓiɓɓe. Tayle ko goto jomboɗa o jibinanima tato. Sa fottama e mum ɗa landama ko njelo, ɓiɓɓe njelo marɗa, kono wiyata tato ka. Ɓeygu ma kadi so fottama e mum ɗa o wiyama ko ɓiɓɓe njelo o mari, kono no wiyata? Kan kadi ko tato. Yani ay ɓeygu ma foti ɓiɓɓe. Tawi joni ɗa jombi ɗiɗo tato, oɗa no jiidanima ɗiɗo, oɗa no jiidanima tato, oɗa no jiidanima goto, ma oɗa no jiidanima 10. An e ɓeyguli ma ɗin goto nder ton on fotata ɓiɓɓe. Maran ɗo ma 10 on. Oɗa kadi no maran ma ɗiɗo dewti hoore ɗo, oɗa no maran ma goto. Si mo déclara mo mari 10, o mo en an kadi a déclara ɗa mari 13. C'est-à-dire ta goɗɗo jaɓu kanko e ɓeygu makko tawa ɓe fota ɓiɓɓe. Hiɗen arde noon joni noon fii kateŋeji. Ibadallah. Ida aradna li banatina wa abna'ina al hayata sa'idata al mustamirra an nuyassira al mahar. Teddungal mon musidɓe julɓe, walla no ghali fi. Fa innal mughalata fil mahur sababun lishaqa. Kama bayyana dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. A'zamu an-nisa'i baraka aysaruhunna ma'una. Wa qala aidan inna min yumni al-mar'ati taysiru khitbatiha. wa taysiri sadaquha, wa taysiri rahmiha. Musidɓe julɓe, si ɗen faalana ɓiɓɓe men rewɓe ɓen, e banndiraaɓe meɗen ɓen, e ɓiɓɓe men worɓe sagata ɓen, si ɗen faalana ɓe ngurdam moƴƴam, si ɗen faalana ɓe ngurdam duumiiɗam, haray en newinay ɗi teŋeeji, en facilitay ɗi teŋeeji. Jooni, hino menen imaamu ɓen, e dimanche je ɗen ko ɓuri heewde kon, haray men du'oto dewle ɗiɗi tati, dewle ɗiɗi tati. Si ngal dewgal ɗa, masalan, a daama du'eede, hunaama awa sadaqu on ko 2 millions, ɓuri heewde kon. Tawi ɓe ɗa dewgal ngal du'aaka taw, kono ko 1 million ɓe heɓi maa ko 1 million 500 ɓe heɓi. Ɗo e tuuru maɓɓe on hewti ko ɓuri heewde kon, a yiyay ɓe hiɓɓondira ɗa, ɓe ɓiƴƴindira. Ɓe ɓeydita 500 000 on fii embere ko ada huneede ɗa kon fii wota ɓe ronku hunaade. Ko yo Allah wallu tawa ko eɓɓuɗo ko fanɗi kon hara ko dewgal on ɗon ngal ada du'eede. Si tawi tun ko eɓɓuɗo ko ɗuuɗi kon dewgal mum ada du'eede ɓuri heewde kon, ɓe ɗa kadi ɓe yahay ɗa ɓe ɓiƴƴindira, ɓen na wota ɓe wirto. Ɓen na ma ko ɓaawo wota wirto no dari. Mawɓe musidal ɓen nodda suka on ɗon, rewna mo ɗon e laawuy ko o eɓɓaano fii muuɗum. Joltinen ɗi teŋeeji. Wota en jaɓu townugol ɗi teŋeeji. Si Islam no innude yo teŋeeji ɗin joltine, hollaali si teŋe toowi no harmi, harma dey. Sa teŋi goɗɗo bateau harma, sa teŋi goɗɗo jardin harma, sa teŋi goɗɗo usine harma, sa teŋi goɗɗo otowal sorti 4x4 sorti de usine no dagi. Kono keppingol teŋeeji ɗin fanɗina ɗi, jaasina ɗi, hawrina ɗi, ko ɗum ɓurata okkude jiwɓe ɓe jombaaka ɓen client, fii yo ɓe jombe. Si tawi ɗen faalana ɓiɓɓe meɗen ɓen ngurdam labaaɗam, newiiɗam, duumiiɗam, awa cippinen ɗi teŋeeji, ɗi toowi, ɗuyten teŋeeji ɗin. Wota en feƴƴintin teŋeeji ɗin. Annde feƴƴintingol teŋe on ko sababu malkiso aduna wala haraw. C'est pourquoi eyno jiwo on, eyno sagata on, ɓe no leppondirde e quartier ɗon. Mango ɓendi, joom mum ala ittude ñaama hino tosaaji ɗin. O anndi ko wiyetee tosa ka. Ɗum no wiirude hakkunde mangooje ɗen ton. Taw si nde mangoore daɗay, nde mangoore daɗata. Parce que nde ɓendi e hino tosa. Joom mayre si jaɓi yo ittu ñaama. Ko honno mi faala wiide? Jiwon si jiwɗi hewti hokkitireede, yaani joom mangoore nden ɗon ko mawɓe jiwo. Ko ɓe eto, ɓe ndaara ka ɓe hokkitira jiwo. Si woppi ko honɗum woni tosaaji ɗin? E anndi ko wiyetee tosaaji ɗin? Ɗi sagatali wonɗi jindude. Haray no hulɓini, haray no woni très risque. Ay sababu li shaqa. Ko sababu malkiso. Jooni non e hino jiwo. Si tawi ni gorko on no anndi masala, valise e nécessaire ji mum ɗin, ça coûte 4 millions. Sadaqo on e nécessaire ji mum ɗin, kaɓɓe goro e mbuuɗi ko jokki ɗum, ko hunondirte, jaaɓondirte ka juulirde, ça coûte vers 4 millions. On anndi woni 8 millions. Ko defete, ñiiri e jus e korto carte, ça coûte hella 4 millions. Woni on anndi 12 millions. Bon, e ko gore jomba jonnete, e ko jomba jombete. Tawi woni goɗɗo si o jombay ko valeur 15 millions, ko ɗum woni ɗuɗɗingol teŋe on. On faami. Jooni non ta mbuuɗi fof ko o marani hoore makko. Jombugol ngol fere mum on faway 10 millions. Ta non kanko o mara 10 millions, ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi ko fawayɗi ɗin ka 10 millions ko ɗin o mari. On anndi ko malkiso woni wonde. Si suka reenike, jiwo reenike, ko malkiso, daɗaaka, daɗaaka malkiso. Si ɓe ronku reenaade kan haala alaa. Si ɓe ronku reenaade, koy ɓe ukkondirde hakkundeeji maɓɓe, ɓiɓɓe waladu zina heɓo, malkiso heɓike. Si ɓe reenike, o ɗa ɗaɓɓaali, o ɗa ɗaɓɓaali, o ɗa haani malkiso daɗaaka, ko fii honɗum? Jiwo mo 20 ans, ko haani hara o heɓi ɓiɗɗo gooto. Ii, ma ɓiɓɓe ɗiɗo. Sagata mo 25 ans, ko haani hara o heɓi ɓiɗɗo gooto, ɓiɓɓe ɗiɗo. Jooni non si o woni haa gorko sagata timmini 25 ans dikkaaki, timmini 30 ans dikkaaki, har taw sikku malkiso waɗaali ɗon. Malkiso waɗi ɗon. O du'anooma naadude, neeɓi naadude tono, naadude intérêt, naadangol mofte ɗen tono, intérêt. Haa ni kanko ɗum waɗaali. Ko wano non o jiwoɗaa, goreeɓe makko fof no bambi dikkuru e jattu. Kanko haa ni o jombaaka, masiibo tun ko teŋe makko on townaa kon. Hay so reenike o falondiraali e sukaaɓe ɓen, kono o taw sikku malkiso waɗaali, malkiso waɗi. O fotiino jiidaade. Fotuno hara ɓiɓɓe baaba mawɓe makko ɓen heɓiino taanira hella makko kanko kadi. Idan townugol teŋeeji ɗin ko sabimbinta malkiso. Wano Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓanginiri, ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow, ko ɓuri barkineede e sonnaaɓe ɓen fow, ko ɓuri newaade e sonnaaɓe ɓen fow, ko oo ɗoo mo tawata teŋe mum on hino ɓuri fanɗude. Sonnaaɓe jombaaɓe ɓen fow, masalan, ka ɓaawo rido, ma wonɓe ɓen e quartier o, ma wonɓe ɓen e Lagine fow, si ɓe tumbondiri, hombo ɓuri wondude e barke? Ko mo teŋe mum ɓuri fanɗude o. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum. En etotaako noon jiwɓe men ɓen jeyee ɓurɓe barkineede ɓen. An kadi a etotaako jiwɓe ma ɓen jeyee ɓurɓe barkineede ɓen. Ko ɗum kon no wonirta, ko nde cippinta teŋe o. Min kadi mi cippina teŋe o, oɗa cippina teŋe o. Wa yaqulu Umar bun al-Khattab. Sayyidina Umar bun al-Khattab, ñande goo mo hutubude ka ganguna. E juma ni no mi woni hutubirde ni. Tawi nde ñande ordre du jour on fow, hutuba on ko haɗugol yimɓe wota ɓe ɗuɗɗin teŋe. Ɓe maaki, "Ala la tughalu fi sadaqin nisa'i." Hey, kono mi torki on, mi jeeji on. Wota on tiiɗin, wota on feƴƴintin, wota on fantin e teŋeeji ɓee rewɓe. Fa innahu law kanat makramatan fi dunya aw taqwa. Si tawino ɗuɗɗingol teŋe ko garanyaagal, ma tawino ɗuɗɗingol teŋe ko dewal non, ko kulol Allah non. O ɓe maaki, haray awla fi dunya aw kana laka awla bidhalik, aw taqwa, la kana awla bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wo si tawino ɗuɗɗingol teŋe ko garanyaagal, ma ɗuɗɗingol teŋe ko kulol Allah non, ko dewal, ko tinnaare non, wo ko Nelaaɗo ɓurayno en fow meɗen ɗuɗɗingol ko wi'etee kon teŋe. Kono ndaare Nelaaɗo, fa innahu lam yusdiq ahadan min nisa'ihi wa lam yusdiq ahadan min banatihi akthara min 12 uqiyya. Wo kono sonnaaɓe makko ɓe o jombi ɓen fop, ɓiɓɓe makko jiwɓe ɓe o okkitiri ɓen fop, hay gooto e ɓee ɗo teŋe muɗum on feƴƴaali uqiyawal ngal 12. Uqiyawal ngal 12, en wata anndude quantité ɗum juste ko on no fotata ka jawle meɗen ɗo hannde. Parce que nde etoore ɗo, no way tuwa ko Pullo Fuuta innata debeere ɗiɗi, ma baala ɗiɗi. Anndi français jo wata anndude ɗum, sina Pullo Fuuta on firtana mo. E ko jelu ko waalaare, ko jelu ko baala ɗiɗi, ma ko joywel, ma ko gudel. Ɗum ɗo ko kontoore façon nde Pullo Fuuta tun mari. A ko ni kadi ko wiyetee ɗo 12 uqiyya, uqiyawal ngal 12. Ala kulli haali, ko jawdi togosiri, tawndi ɗuuɗaa hay e seeɗa. Nelaaɗo haa hannde e nder sonnaaɓe ɓe ɓe jombi ɓen fow, ɓe teŋaali goɗɗo ɓuri ɗum. Si ko garanyaagal nun, ko Nelaaɗo ɓurayno ɗuɗɗinde. Jiwɓe maɓɓe okkitiraaɓe ɓen fof, ɓe jibini jiwɓe njowo. Ɓee ɗoo fof ko okkitirano si maayi, hay gooto teŋaaka ɓuri ɗum. Bo fii on ɗum noon an sikkirta jiwɓe maa ɓen no woni valeur ɓuri jiwɓe Nelaaɗo? Fii on ɗum noon sikkirta an ɓeynguuli maa ɗin no mari valeur ɓuri sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen? Wota en ɗuɗɗin teŋeeji ɗin. Sayyidina Umar ko ni wonno maaki, "Fala yanbaghi lil insan an yughaliya fil mahar." Haananaa dey neɗɗo, haananaa neɗɗo nde o tiiɗinta ko wi'etee kon teŋe, nde o ɗuɗɗinta teŋe. Fa indama ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam tu'radu alayhi nikah, fa qama ahadu sahaba yuridu nikahan, fa qala lahu, "Iltamis walaw khataman min hadidin," falam yajid dhalika al khatam. Fa qala, "Hal tahfazu shay'an min al Qur'an?" Qala, "Na'am." Qala, "Zawwajtukaha bima ma'aka min al Qur'an." Muttafaqun alayh. Seedee teŋe on ɗuɗɗinaaka fewndo Nelaaɗo. Sonnaajo arno ñande goo ka Nelaaɗo. O wi, "Nelaaɗo, miɗo hatonjini e ko wiyetee kon moodi. Okkitira." Direct, sagata kadi immi hakkunde maɓɓe, "Ha, Nelaaɗo, min kadi ɗo miɗo hatonjini e ko wiyetee kon ɓeyngu." Nelaaɗo maaki, "A yaw ɗaɓɓoyaa ɗon teŋe. Mi huma dewgal ngal hakkundeeji mon. Hiɗa yiɗi mo hi, an kadi hiɗa faalaa mo hi, yaw addoya. Hay si ko hurundaare njandi, addanoya. Na hurundaare kaalisi de, on ɗo ko kaalisi ni. Ɗum ɗo no satti piri. Sakko na hurundaare kaŋŋe. Wonaa hurundaare kaalise, wo hurundaare njandi. Si ɗa mari ɗum, yaw addoya ɗum." O yo o memi ka makko fof, tawi o maraa hay wano ɗum. Nelaaɗo maaki, "Ene?" O wi'i, "Wo hiɗa hunji seeɗa e kaamil on?" O wi'i, "No woodi de ko mi hunji, suuratuuji seeɗa miɗo hunji." Nelaaɗo maaki, "Kon ko hunjiɗaa ɗon, en waɗii ɗum ɗon teŋe. Jannanan mo embere ko jannguɗaa kon ko teŋe on non." Ɓe humi dewgal ngal hakkundeeji maɓɓe, ɓe yehi. On yi, si fuɗɗitano ɗon innugol ngol, a yaha ɗaɓɓa ɗon hay si ko saakaari teŋe. A yaha ɗaɓɓana en ɗon hay si tawi ko 1 million teŋe. A eto ɗon ndaaron en fof e mawɓe mooɗon ɓen ndaara sa on heɓanay en ɗon gawun ko waɗee teŋe. Luttirayno non jiwo on hootayno maraa moodi. Sagata on kadi hootayno alaa ɓeyngu. Ɗum le ndaare jiwo on hawki kulol e kulol. Ari haa ka Nelaaɗo wi wallan mi jombe. Sagata on kadi hawki kulol e kulol. Towni on ɗum no wi Nelaaɗo min kadi wallan mi jombe. Moodi labaaka ukkindirgol ɓe ɗon e ɗon waynondire, na ɗum ɓuri labeede. Kono si tawi ɗum fuɗɗitaama ɗon taƴegol ñalaande e ɗaɓɓoygol sadaaku korto karta, korto karta. Oɗa hootay vide mara ɓeyngu, pellet le mo faala. Oɗa hootay vide mara moodi, pellet le mo faala. Hadis o hino holla en dalil honɗum kadi. Hadis o hino holla en dalil. Sonnaajo si tawi o jombaaka, himo faala jombeede, no selli ka o yeynita hoore makko. Hii hersinaaki wonaa wirtere, wonaa feetere, wonaa lo'ire iman, wonaa anngal faam. Kala sonnaajo tawɗo o mara moodi, no daganii mo, no haanani mo, no hawrani mo, nde o arata ka juulirde, o déclara hoore makko e imaamu on. Onon imaamu ɓen e salliiɓe, e juulooɓe ɓaawo mon fop, haa e puusooɓe buriiti, wallee lan miɗo hatonjini e jombegol. Ko wano ni kadi gorko faalaaɗo jombugol, ko ni o haani kan kadi identifiyude hoore makko. Ko wano ni kadi marɗo jiwo hewtuɗo ka jombe, na ya haɓɓo an ko toraniiɗo ma wo okkataa. Hiɗa okka mo faalanaɗaa. Nana ɓe no ko toraniiɗo ma wo okkataa, ko toraniiɗo ma wo okkataa. Sa jooɗorii non ɗon hannde, no heewi ko jiwɓe maaɗa ɓen sontata. No labaande ƴettata jiwɓe ma ɓen yeynita. Ndaara sagataaɓe ka kawtal, ndaara sagataaɓe ka musida. Ɓe tanƴiniɗaa oɗa, oɗo waawete joganaade jiwo ma. Hey ko am, si o jiwo an ɗo wi'eteeɗo kaari no hawran ma, mi okkete mo ɗo. Fii o wi'i, "E, aden waɗaali pere jombugol feeno ɗo." Haray ta sikko a wirtike, ɗum na wirtere no. Ɗum wona wirtere, wo ɓay yimɓe ɓen ko ɗum woni hulude. Ma so wi'i, "E, no, on ɗon jiwo mon, on ɗon mi faalaaka, on ɗon nani." Ma, "He, bappa, on ɗon yo bandirayaagal ngal woni hakkundeeji amen nani." Yani ko jaabegol ɗum ɗo woni hulɓinde yimɓe ɓen. Kere haray a yalti diina. Si o jaabike ma, o faalanaaka ma jiwo ma. Kere haray a yalti diina. Kere haray a heɓi échec ɗon ne. Kere haray a échoui. Hein? Honno? Haray a heɓaali problème hay huunde. Ko wano ni jooma sagata ɓen. Idan, wota teŋeeji ɗin ɗuɗɗine. Kala mo jombaaka yo présente hoore makko. Taw uggino ɗon tun o fanka. Ay. En ndi kadi, ɓe huneteeɓe, imaamu ɓen e salli ɓen, kon ɗum min ŋunata, mi yetto on gunndo on. Ɓee ɗo aray ɓe inna no faala jombeede, a aray, imam ɗo tori on du'a, mi ɗo faala moodi ma, a salli meɗen tori on du'a, meɗen faala moodi. Si tawi debbo on iwi ɗon, ɗon anndi kon ɗum min innata, ko min innata on anndi enen ɗo, ɗo o faalaaka en. Parce que himo annduno fii men, kono o torike en du'a, en wallu mo o heɓa goɗɗo go. Ko firi miɗo faala moodi ko nan. Ko ɗum min ŋunata. Ɓen rewɓe arayɓe kam, ko ɗum min, ko haanani debbo on, hey ko ono. Fuɗɗude e mon ono, haa julnayɓe ɓaawo mon ɓe, haa ton jinɗo e an, wo walle lamɓe jombe. Eyo, a aray ɗon men anndi meɗen waawi wonde candidat. Kono a ndaariɗa ila le ado a inni miɗo tori ma du'a walla mi heɓa ko jombala. No firi min aray a faalaaka lan. Ko ɗi yewtereeji men yewtana, ko men innata e awa ɗo, o ɗo wallen o ɗo jomba. Sa inni e salli en accata mi yaltane fii o ma he imaamu on accata mi yalta ko jaaboto, himo annduno fii men. Kono o tori en du'a fii en wallito mo fii woɓɓe. Mafhum? Donc haray ko ɗum woni ko torondirɗen musiɓɓe julɓe. Neɗɗo o haananaamo nde o feƴƴintinta ko wi'etee kon teŋe on. Ayi, haray hawrinen teŋeeji ɗin e ko wano non worɓe ɓe jombaali ɓe, ɓe yimmo ɓe présento hakkundeeji meɗen. E ɓe heɓay ɓeynguuli ko banndiraaɓe meɗen e ɓiɓɓe men rewɓe ko gasaten okkude ɓe. Ko wano non worɓe ɓe jombaali ɓen kamɓe kadi yo ɓe immo. E rewɓe ɓe mara moodi ɓen kamɓe kadi ɓe immo ɓe présento, inchallah. Khutuba on no lutti buy. Kono ko ɗo wonɗen darnude. Ordre du jour khutuba on ko piiji ɗiɗi. Ko yamirgol lerɗingol worɓe ɓe yo ɓe jombu buy quantité kadi. Wonaa gooto dey, quantité. Si wi'aama non quantité ko ila quatre natri ley. Yani minimum ko ɗiɗo, maximum ko nayo. Minimum na gooto dey. Minimum desal ko deux. Maximum ko quatre, ko hakkunde ɗon. Amma en on ko a woni cippinde hoore ma ton. Na Islam ndel ma ɗum. Ko an analyse ha inni, he, min mi nunɗata walle la mi jomba gooto. Na Islam ndel ma ɗum. Ko ɗum waɗi minimum ko deux femmes. Maximum ko quatre femmes. Ko ɗum ɗo en noon, gorko ko ɗum ɗo woni ko lanɗa. Ɗum haray ko teddungal meɗen. Ko ɗum woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmo, cippingol teŋeeji ɗin, wota en sattin teŋeeji ɗin, cippinen teŋeeji ɗin. Ko ɗum wallata sukaaɓe ɓen ɓe jomba. Ko ɗum wallata jiwɓe ɓen ɓe jombe. أقول قولي هذا أستغفر الله ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. En torki Allah tabaraka wa ta'ala, jiwɓe meɗen ɓen yo Allah okkor ɓe moodiɓɓe dewle yela yetta. Ɓiɓɓe meɗen worɓe ɓen kadi yo Allah okkor ɓe dewle yela yetta. Kala faalaaɗo jombude e meɗen, yo Allah on newinan mo haane o. Kala faalaaɗo jombeede e sonnaaɓe ɓen, yo Allah newinan ɓe. Okkora ɓe moodi wono moodi maɓɓe ka aduna, wono moodi maɓɓe ka Jannatul Firdausil Aala, ya Rabbal Alamin. Anndeeji ko marɗen fof, yo Allah ittan en. Faaleeji dagiiɗi konduɗen fof, yo Allah on okkore. Mi torki Allah tabaraka wa taala hakkunde men e sonnaaɓe men ɓe jombuɗen ɓe. Ɗii ɗoo ɗiɗi wi'ete, ko wi'ete kon mawaddatan wa rahma, yo Allah waɗu ɗii ɗiɗi kala hakkundeeji men. Yo Allah waɗu giggol e yurmondiral hakkundeeji men e sonnaaɓe men ɓe. Yo Allah waɗu giggol e yurmondiral hakkundeeji men e sonnaaɓe men ɓe. Yo Allah waɗu giggol e yurmondiral hakkunde men e sonnaaɓe meɗen ɓe. Ya mujibul mudutar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.